Pelluɗo jeyaade e koto Cheikh Oumar. Nan. Hammadi Hammadi Laaɗe wuuri duuɓi 99, o wari yimɓe 96, o meeɗa rewde Allah e sahaa gooto. Nde Cheikh Oumar naati Kalwana Halwar, Hammadi Hammadi Laaɗe no wudduru, ɓe peeñdiri wonande darnde sagal. Cheikh Oumar wi mon yo Hammadi Hammadi Laaɗe. O wi mbiyetee mi ko Hammadi Hammadi Laaɗe. Cheikh Oumar wi mo ɗo no wiyetee? O wi ɗo wiyetee ko Wudduru. Cheikh Oumar wi mo ko dartata ɗo? O wi jiilotoomi ɗo ko Fadduru. Cheikh Oumar wi mo nanaani. Mbiɗa no mbiyeteɗa an jiyaaɗo Allah? O wi mo ɗo wiyetee ko Wudduru. O wi ko jiilorɗa ɗo ne? O wi jiilotoomi ɗo ko Fadduru. Cheikh Oumar jali mo. Wi ma an woni Hammadi Hammadi Laaɗe. Aɗa e nokku ne wiyee Wudduru. Aɗa yiiloo ɗon Fadduru. Njejjitorɗaa ɗon Wiiduru. Ko han ma an ngara ndewa Allah. Sa maayi maleɗa. Ngara pella jiyaaɗi. Sa maayi maleɗa. Hammadi Hammadi Laaɗe wi Cheikh Oumar, mi waawaa waɗde heen geɗal. Heen geɗal noon mi eto. Heen geɗal ko rewde Allah. Haɗata mi rewde Allah noon, mi wuuri duuɓi 100. Mankuɗi hitaande wootere. Duuɓi 99. Mi waɗi 96. Mi meeɗaani rewde Allah e sahaa gooto. Mi woppa ko mbaɗannoomi ko. Mi rewa Allah maaɗa o. Tawi alaa ko liggani mum haydara. Cheikh Oumar wi wonaa Allaham. Ko Allah meɗen ndewata. Allah meɗen o. Sa rewi mo waktu gooto, ɓuri ko nguurɗa ko fof. O wi no ndewranmi Allah o? O wi njuula, koora, cakkoɗa, muddoɗa, teddina juma e jama. Hammadi Hammadi Laaɗe wi waawa. Mawɗo kellifaaɗo. Addaade sukaaɓe no ƴuro, no ƴurto. Kañum waawa ɗum ne weni ɗum. O jaɓi noon mawfelu jiyaadi. Cheikh Oumar wirdi kalwiñaaji hokka. Hammadi jaɓi ne fella jiyaadi. Kono noon njuulu alaa heen. Hammadi Hammadi Laaɗe wi juulaani. Cheikh Oumar wi mi jaɓi hoto juulu. O wi Cheikh Oumar, fetel nani, Allah ɗum nani. Ndimaamu ndimi nani an waɗɗoto. Hammadi Hammadi Laaɗe wi Cheikh Oumar, ndimaamu ndimu ngu bisimilla. Fetel Allah ɗum yaasimaama. Wonaa gooto fof liggorto ko meccal mum. Cheikh Oumar wi mo aha. O wi noddanam ga wayluɓe. Cheikh Oumar ne jooɗi mo ƴeewa. Hammadi Hammadi Laaɗe ne diida e leydi. Omo waɗa dengere ne wiyee nalla. O diidi dengere ne wiyee weññaande. Ko diidi Dennger ni wiyee Tamakum. Ko diidi Dennger ni wiyee Hoddaan. O wi ɗo gasi fof, Allah jaaraama. Ɓoynu ɓeen tagi ɓeen, bonɗo ɓeen tagan tagto. O totta looci makko e gaaraaji makko. O hacci dennge makko, o waɗe sasa. O loowi koyngal e heeɓere. Yurmeende Allah na tawa mo ɗoon. Sirlu Allah na tawa mo ɗoon. O yeeƴe Cheikh Oumar. O wi pucci ɗiɗi min jeyi. Cheikh Oumar wi mo holɗi? O wi mbaaraagu ndanew tan. Laaji mum no kuuɗa. Ina yehi haa windi laam alif miim. Ko seendu ko bottaram. Sen mbeyi ɗum ko min jeyi. Hol mbaaraagu ngu? Ko Ali Damaso. On woni mbaaraagu ngu. Na fuuɗa haa mi ɓe leydi. O wi hol puccu ngon ngu? O wi puccu furu. Laaji mum ne windi laam alif miim. Ina waɗi heen ara. Ngu ko Amadou mo Amadou. Mooloowo Ali Damaso. Ganndo ɓii ganndo. Ganndinoowo majjuɓe. O moola keefeero fulɓe. Ɗum woni Ali Damaso. Woni Amadou mo Amadou. Nan. Waktu Allah o yoni. Cheikh Oumar wi telle ɗe njuulen. Ɓe telli ɓe ndewa Allah. Hamadi Hamallaaɗen dari. Ɓe njuuli ɓe cilmini. Cheikh Oumar yeeƴii mo. Goree ko han ma juulde. O wi wonaa ɗum addunoo mi. Aɗa holla mi toordaagal. Ngonɗaa koye fuundude mi. Yiɗde jamfaade mi. So tawii ko njuulu, en kaaldaano ɗum, mi hooti mi fellaani jiyaadi. So tawii noon ko jiyaadi, bisimilla mboɗa wallu ma. Cheikh Oumar wi mboɗo juul, kono ko han ma juul. Ndokkaa mi daliili. O wi haɗi mi juulde ko mawɗo kellifaaɗo, ardaade cukalon tokoson, ina ƴuroo no ƴurtoo, sinno wonaa tuuba no weñi. Ɗum Hamadi Hamallaaɗe haali. Cheikh Oumar wi mo mi jaɓi. Woto juul. Cheikh wirdi kalwi. O ñaagiima o hokkaama. Hamadi Hamallaaɗe wii ma juul, kono o taamoto, salligi alaa heen. O taami o rewa Cheikh Oumar. Cheikh Oumar juuri silmini. Kanko mo dari omo fadi ɗum. O jaggaani e koppi ɗi. Cheikh Oumar wi mo ko han ma juulde. O wi gore mi hooti. Jamfa joli hakkunde men. Addaano mi urnaade leydi. Ngarnoo mi ko fellude jiyaadi. Cheikh Oumar wi mboɗo juul. Wirdi kalwi ñaagi hokka. Hammadi jaɓiino juula. O salligini haa laaɓi. O habbiro rewe Cheikh Oumar. Cheikh Oumar jagge koppi. Hammadi Hamallaaɗe jagge koppi. Cheikh Oumar ƴurti. Hammadi Hamallaaɗe ƴurti. Cheikh Oumar fayi leydi. Hammadi Hamallaaɗe seli koyɗe. Arti dari fadi Cheikh Oumar. O jaɓaani juulde. Cheikh Oumar gore ko han ma juulde. O wi gore en kaaldaano ɗum. Ɗum ɗo fof noon koye koyɗol. Ɓe mbi koye face à face. Alaa kono ɗo Cheikh Oumar naari kalma. Nde ɓe njiidirte ko Hammadi jaɓi. Ɗum ko kaawisaaji. Cheikh Oumar hollata Hammadi Hamallaaɗe. Ko Hammadi yiiloytoo mo. Yii mo e nder jammaagu. Hammadi ko mboɗon calini. Kanko Hammadi Hamallaaɗe. Cheikh Oumar rewi mo. Hawa juule koyɗol. Ɓe ngari haa e nokku. Cheikh Oumar wi mo, "Ari yaa haa yeeso. Kala ko Allah hollu ma, ngadda kollaami." Kanko Hammadi Hamallaaɗe, Omo yaha o yii ngaari, na waɗa ceenuuji kaŋŋe e kaalisi nayi mum. O wi omo jagga ngaari ndi, o adda o holla Seeku Umar. Ngaari ndi mo bifet, nayi mo laakara mo wuro maayani. O tawi ɓe na puuɗo, o tawi ɓe na ñaanto, o tawi ɓe na mooro, o tawi ɓe na cocca koyɗe, o tawi gooto fof no ɗo hawran ɗum. O wi ɗum ne ko woni? Ɗi galleeji ne mahe, ɗum ɗo nani pentire, ɓe nani mooro, ɓe nani puunno. Hol ko ɗum ɗo woni? Rewɓe ɓe mbii mo, minon ko min rewɓe Hamadi Hamman Laaɗe, pelloowo jiyaadi e konu Cheikh Oumar. Allah yamiri min yo min ñaanto. Hamadi Hamman Laaɗe ko pelloowo jiyaadi e konu Cheikh Oumar. Min taƴa ko min rewɓe makko. Emin pewnto gila waraani. Hammadi no fotane ko jogori dañde. Gila ne suwa pellol jiyaadi. Kanko Hammadi Hamman Laaɗe o yii hoore. O wii galleeji ɗi ne. Ɓe mbii ko galleeji makko. Ko njiiɗaa ɗo fof, galle peewneteeɗo, debbo moorotooɗo, maccuɗo pecitoowo, fof ko Seeku Umar jeyi. Kañum hokki Hamadi Hamman Laaɗe, pelloowo jiyaadi e konu Cheikh Oumar. Ɗoon Hamadi Hamman Laaɗe wiya, o inni Allah o mani joomiiko, o wiya e Cheikh Tidiane, e Cheikh Oumar. O feeñani Cheikh Oumar, wonaani darnde sagara, o fiya hoore makko e leɗɗe, mbela mo maaya jooni, o heɓa ko yiinoo ko. Cheikh wi mo, gore, mi yii ko njiiɗaa ko, a waawataa maayde, a fellaani jiyaadi. Hamadi Hamman Laaɗe fini, wakki fetel mum, ina yilloyo Cheikh Oumar. Ɓe tawdiri ko Njum, ɗoon yindiri e Cheikh Oumar. Mbele ne heƴay bannda e eɗen kaala Cheikh Oumar e Amadou Cheikh Oumar, nde Cheikh Oumar jola, yo yimɓe nganndu sirlu gonɗo e Amadou Cheikh, tawa wonaa kanko haali. Amadou ko ɓiyiiko. So haali e muɗum huunde, waya ko ɓiyiiko o manata ni. O yiɗi yo yimɓe ɓe kaalan koye mumen. O janngi Sayfiyu, yane yimɓe ɓe, ɓe njolni naamndal, ɓe nele makko Farba Guwa. Nan. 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 Farba Guwa wulli mo. Kanko Amadou Cheikh Oumar. Dono mo jeli man Siré Samba Demba Ali Moutar. Seydi Boubou Hamme Diop Darmani. Furankooɓe ɓe mbiima, so neɗɗo yontaama, woodat ko haali, winnde mase, aynere ne. Furankooɓe ɓe mbiima, so neɗɗo woni jontaaɗo, yo won ko golli. Furankooɓe ne calmini Amadou Cheikh Oumar. O wi ɓurde baamum welaani nande, kono no weli wonde. So neɗɗo wiya ɓuri baamum, yenanaama jaasaani. Kanko de so jolaama, o wiya kanko ɓuri Cheikh Oumar. Ɓe mbi o hanni lamɗam, ina annda e laru, ittude ceɓe jammi e Seydi Boɗewel, lammina hunuko mum. Ɗum kam koye laru jeyaa. Kono foofde jammi e ɗaɗi muɗum fof, wiyana lomba e barme, natti laru woni yeeso ɗo. Ɓe mbi o boni needi. Nan. Nden ɓe kaali Cheikh Oumar, ɓe mbi Amadou ma de boni needi. O wi ɓe holko Amadou wi? O wi Amadou wi ɓurma bonde needi noon. Haali koye haalde e hunuko mum. Wiya kañum ɓuri Cheikh Oumar. Wallahi so fiyaka. Cheikh Oumar wiya tan wonde. Mi wonde mawnude Allah. E takkusanal juma. Mi juulay Rasul. So yimɓe ɓe ndendi. Mi namdo Amadou Cheikh Oumar. Wallahi so dallinani. Mi fiira mo jungo am oɗon yiya. E Fuuta. Amadou de ko denteɗo. E Fuuta. Amadou de ko denteɗo. Ɓe njuuli ɓe cilmini. Yawmul zuman. No ñalawma hannde o ni. Kanko Cheikh Oumar. O fayi jungo makko Amadou Cheikh. O wimo Amadou wimo naam. Amadou wimo naam. Amadou wimo naam. Haa timmi daaɗe tati. O wimo caggal Allah. E nelaaɗo Allah. Caggal Cheikh Tidiane. Funnaange, hirnaange. E rewo e worgo. Kono ndewata ɓuraani. Min Cheikh Oumar. Cee ko min woni bamma. Amadou wimo mboɗo anndi kay. Baaba min ɓurma. O wimo dalilu. O wiya dow geɗe ɗiɗi. Walla haa woni tati. Min ɓurma heen. Yumma ko Adama Aïssa. Kono mo alaa Makka. A acca ɗum halwaaka. A tawa ɗum Madina. Ɓurɗo Adama Aïssa. Kono bamma ne heewi. Juulɗo dewo Allah hakkan. Kaala mawɗo, kurus mawɗo. Ɗum no yaaji Fuuta. Kono yumma woni ko yaɓaani. O wimo sadora gomɗi. O wi baaba wimo naam. O wi an sa finni. Mbiya yumma ko Adama Aïssa. Mbiya an Cheikh Oumar. Tan ka deƴƴo. Min so mi finni. Mi wiya baabam Cheikh Oumar. Mi wiya tanam Adama Aïssa. Mi finna mi wiya nenam. Dokke moɗon poti. Ɓurɗa nenam ko geɗal. Ka gorko ko debbo. So wona ɗum o ɓurani nenam. Cheikh Oumar yumma gomɗi. Baaba o wimo naam. O wi nde pellata jiyaadi. Aan e nelaaɗo Allah. Ndokkodiri silaama diine. Drapeau ya fellu. Nde ngarɗa Fuuta nde. Ɓe njaɓi, ɓe cali. Ɓe mbi ka tordel tan. Ka ɓi Saydu tan. Mani ma e ɗum boom. So mi ƴetti silaama diine. Mboɗo fella jiyaari hannde. Hay gooto luulnataako. Yimɓe fof no njanana. Ina keɓi haqiiqa. Ko Cheikh Oumar woni baaba. Te ko dokkaaɗo. Cheikh Oumar ma gomɗi. O jotte duballeeje. E hamdalleeje. O ƴakki duufa. Wiyete ñaafa. Ƴibbi aɗa gellooje machine. Tameteeɗe keewa juuɗe. Tamte keewa gaɓule. Kaadde ndiyam. Dagmude ceŋlon. Sangana ceŋ gawri. Ndeeƴe tay reedu maaɗa. Kanko Amadou Cheikh Oumar. Ɓe nele makko Farba Guwa. Tawi omo ɓaggi. Waɗi doloke turki. Paɗe marakis. Tuubonde ne o mawɗo. Fetel jaabaaji. Wulli mo kanko Amadou. Dono moƴƴel ma Sira Samba Demba Ay Moutar. Fuutankooɓe ene calmini. Ɓe mbi ma won yonteede. Ko waɗde huunde, haala huunde. Winde mase Aynere ne. Furankoɓe mbi on ko kalɗa. O wi min wi noon, ɓurde bamum welani nande, kono no weli wonde. Min somi jolama, mi wiya min ɓuuri Cheikh Oumar. Ɓe mbi o boni nedi. O wi hande kanko teyi. Ɓe kalani Cheikh Oumar. Cheikh Oumar wiɓe, ha yawmul jumaati, mi wonde mawnude Allah e takkusanal juma, mi juula Muhammadu ya Rasulullah. Wallahi so a dalinani, mami firumo junggam ngo. E Fuura Amadou ne rene, e Fuura Amadou de ko denten. Ɓe juuli yawmul jumaati nan. Cheikh Oumar Faye jungo mum e Amadou Cheikh Oumar. Amadou wimo naam. Amadou wimo naam. O wimo caggal Allah e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane. Hono nde wata ɓurami. Ceeko min woni bamma. O wi mboɗa andi kay. Baaba o wimo naam. O wi ana feli jiyaadi. Kaaru ha feeñaani. Aɗa walla ya Rasulullah. Min ne pellumi jiyaadi. Komi ruhu mi feeñaani. Mbiɗa wallu ma, mboɗo walla tanam. Cheikh Oumar wi mi yiyano. Oto gonnoɗa? O wi Cheikh Oumar, mi haala ko an woni ceedam. Nde gonɗa noon lere, gontuɗa peeci, a accani heferɓe, jooɗaade e laalirji. Min no gonmi jullaaji, gontumi pergitte, mboɗo hen ma junngo ñaamo. Ko min mi leydi fof waranta ala ko ladde. Hay nden a yiyano mi. O wi ko goonga. Ceɗɗuta gonɗi. Kanko Amadou Cheikh Oumar. O wi Cheikh Oumar, aan ko aan kam. Wirdi kalwi. Ñaagi hokka. Mbele ma won baaram. Walla ko min wirdi. Kalwi ñaagi hokka. Ya won baabam. Cheikh Oumar wimo, min wirdi. Min kalwi. Ñaagi hokka. Mbele mboɗo wona bamma. Muhammadu ya Rasulullah. Rasul bil haqqi e goonga. Ndo monti Allah arsi. Caali joomiraaɗo. Omo noto kammo Allah. Ko min noon ndeggoniri. Haa Jibril darti. Ɗukkimi e makko. Mbimomi Rasulu. E ngeɗo naange. E oɗo saha. Dokkam na keɓi. Yettaade Allah. Mi haala haajam. Kono mi teddiniriima. Aan woni tedduɗo. Aan woni Rasulu. Aan woni sehil Allah. Njettinanaami Allah. Hoodere weeloore nde. Ɓiɗɗo pajoro gacce o. Paarnorɗo o. Ko Amadou Cheikh Oumar. Mboɗo yiɗi wonde baam makko. Nelaaɗo Allah jaɓanimi. Haalani Allah. Allah jaɓi. Haaltani Nelaaɗo. Nelaaɗo haalanimi. Ngonmi bamma. Amadou Cheikh Oumar wimo, waliyaaɓe njeeɗiɗo. Ɓe mbirde ɓe kalwa. Yidde wonde bamma. On saaka ruuhu. A suwaaka o feeñde. Telliɗaaɗo walla. Saydu aɗa wirda. Yo Saydu won bamma. Min ne ngar mboɗo walluma. Mboɗo walla Saydu. Yo Saydu won bamma. Min ne ngona babam. Hay nden yiyani. Cheikh Oumar nangte makko. Wimo saddata gonɗi. Ɗon ɓe keɓi leeter. Ali Damajo. Kawtiɗe wi ko Allah. Baɗɗo subaka e kikiɗe. Ali annda nangue fuɗi. Ali annda nangue muti. Ɓe ngaran makko kanko Ali. Ɓe mbiyamo Allah o yannama. Ɓe mbiyamo nangue fuɗi. Ɓe ngaran makko ɓe mbiyamo Allah. O wiyaɓe kadi naam. Ɓe wiyamo nangue fuɗi. Kanko Ali Damajo. O waɗi aljanna. O waɗi jeyngol. Holko woni aljanna makko? Ko galle makko no maha 8 kilomètre carré. Waɗaani sukaaɓe rewɓe ɓe duuɓi 15, 16, 17. Enɗi men e ƴette Allah. Cuwa jaggude kubaar. Kala ko gite ma nji, haqqille ma jaggi, junngo ma memi. Alaa, alaa ɗoon. Ko aljannaali. So tawi ka malkisaaɗo, Ali nannu ma ɗoon. Ɗoon woni aljanna ma. Omo jogii galle goɗɗo 8 kilomètre carré. Duncooɓe ɓe, e juurtooɓe ɓe, e jaggooɓe ɓe, gooto fof maccat mo ko bannge. So tawi a rewaani mo, o nannu ma jeyngol. So a yettiima ɗoon, njuurtoɗaa ndiyam ngulɗam. So tawi aɗa juuti balɗe, ngonaa ɗoon 5 minutes, aɗa haɓa e fittaandu. So tawi aɗa raɓɓiɗi balɗe, njettoɗaa maaya. So Ali nani aɗa rewa Allah, o waɗa pucci yo ngadde. O wi mi nani ka dewo Allah. Mbiyaama wallahi ko goonga. O wi ma njiɗmi ko ɓeyda. Mbiyaama wallahi. O wi ma aɗa rewa Allah. A yiyaani ɗum. Min mboɗo ni. Ko min haani reweede. Aɗa rewa Allah. A anndaa ɗum. Min mboɗo ni. Ndewa Allah. Sa maayi yomma. Min sa rewi kam, aljanna ma nani jooni. Tawa maayaani. Sa woofi Allah haa maaya summa. Sa woofi kam jooni, jeyngol ma nani jooni jooni. Ko min haani reweede. Kanko woni Allah o. Ɓe mbiyata mo Ali. Ɓe mbiyata mo ko Allah. Leetar makko ari. Yettiima Cheikh Oumar. Leetar o jannga. Cheikh Oumar wi Fuuta, hole mooɗon mawaaɓe. Nawono mi leetar.